sobotan min mbaɗa soɓo tranche ane sagotan min tranché kono noon gandi ɗum weɓani kono emin mbiya so tawi ano nawi araray ene wayno ko berel nawi araray so tawi berel nawi araray ene wayno ko gammi nawi araray kono minen emin mbiya so tawi ɗum hettode mum ɓeɗo yimɓe ɗiɗo fuɗɗama ɗiɗo kamɓe ko kamɓe bankini yettinde ɗum ko mbiɗo yettinde Allah aɓe tawade probléme ñawti ɗum ila faɗi min téléphone Aziz Sow hokkude fin Aziz Sow ɓe intervenir hen pour min ñaw ɗum ko pour yiddiɗo misino ko saga wonno hannde tawa ko min goto ñawanno public ñawata ko goɗɗo ñawata kamɓe fof ɓe jahat final kamɓe fof kadi ɓe gañat kono kadi les organisateurs ka insisti mbiyemen il faut que min tranche il faut que ɗiɗo jaada final joni noon nomin dokkuma résultat ɗi andi ñaaguimon onon fof keɗoɗon noon noddi keɗoɗon ɗum kadi haqqillaji e ɓerɗe ko nden kamɓe wonde ñawore nden meccitama e ko yidde wiɗimo tan ko yimɓeɓe fof gañi perdant ala hen jaa ɗum kamɓe fof kon gañi mbaɗa finaji fof ɗiɗon jaada noon pour gadda ƴeewo gardin kamɓe fof kon gañi pour mise personnel ano Adja Dia 62 points Jammi Salamata Sy 61,5 points Berel Oumouli 61 points liste additional ko ni way wadde noon yaadal final janngo ko Adja Dia e Salamata Sy Jammi Maymouna Ba 58,7 points Ano Yado Tan 58 points Jonna final yadar ɗum ko Berel ko Lis Diop e Jammi Maymouna Ba Jammi inchallah sketch Ane Berel 67 points Jammi 65 points Ano 64 points final Django ko Berel e Jammi yadarɗum wasara Jammi on jarama